weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to takkusana yoni to fasudeɓe to awoyini to gawinane to kolomina to madina alheri to korkaƴela to kuñankari ko on takkusan juula ha e nder duɗala ceerno abou ahmed bachirou ba to beyruta guetama ha to galle ceerno mamadou lamina gemmu to gemmu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie fedde hujjikintoɓe Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoolejo leydi ndi ɓe mbaɗi ɗaɓɓande mabɓe faade hoolejo leydi Mauritanie nde woppitta Mohamed Ould Abdoul Aziz heɓa ko wiyete liberté provisoire to leydi Sénégal biyeteɗo Aïcha Ly ko étudiante jaarowo e duuɓi 19 majjunoɗo guila ñande talata nogas jeetati lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho o yitama to leydi Côte d'Ivoire to leydi Mali Goodluck Jonathan gonnoɗo hoolejo leydi Nigéria kañum woni émissaire catala CEDEAO to fedde to leydi Mali o yettima ñalawma hande o e nder leydi Mali to leydi Mali to leydi Niger ma en kaale jango wat jihadiste en mbaɗi tigui e garde national leydi ndi ko famdi kala koninkoɓe joyo mbasi hen pittali mumen jeeɗiɗo woɗɓe mbarmi hen to leydi Nigéria ko fodde temedere sagata biftanoɓe enen daha ko kañumen tigui goppita ha laaɓi e ballal police mo Zamfara to leydi Cameroun ko mboroso corona mbadi kesiri kañuma tigui feeñi toon balɗe seeɗa ko adi puɗɗugol coupe d'Afrique des nations bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni pañoɗen ɓatake jamma ɓatake erango fedde almudagu fedde falde Matam feddere ndide dendagal almuɓe e CRMɓe région mo Matam ko fedde wiyetede fédération almuɓe Fouta fedde tafande guila hitande ujunnaji ɗiɗi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi woni guila 2004 tawa fedde nde tafa ko hakkude dulumaji Demɓe e dulumaji Funeɓe tafi fedde nde ko sagataɓe almuɓe yiɗɓe moƴƴere yiɗɓe peewal yiɗɓe almudagal daraniɓe islam daraniɓe tijaniyankagal ko kañumen de ɓulni ngoɗo miijo ɓe tafi ndeɗo fedde ɓe indi ɗum fedde almudagal fandare fedde ɗe noon ko yidde rendinde dendagal CRMɓe e dendagal almuɓe kala almuɓe Fouta kala no ndijoɗno kamɓe kala ɓe jogo jaɓɓal gotal ɓe jogo fandare wotere fa no ɓamtiri islam e nder reedu Fouta fedde rendinde almudagal ko guila hoore fonde ha to Bonji jeeri noon e waalo fedde nde ko joguinde récépissé mumen woni waɗande rekkoni guila 2011 fedde heptinade ko kañum noddi dendagal julɓe dendagal CRMɓe e dendagal almudagal e batu mabɓe nguɓe ɗamini joɗade ñande 13 lewru siilo woni lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ton dulumaji Demɓe woni muju batu ngu noon ko wadde cimtola golle mabɓe tuggi 2004 nde fedde nde tafa faade oɗo saaha joni e nder jonde he kadi e nder ordre de jour mabɓe ene jeeya hen kadi subtade gardotoɗo fedde nde gardotoɗo diine o e nder nden falde gardotoɗo almudagal e nder nden falde tawa kala ken foti ko laamu ngu yiiɗi haaldude e almudagal yiiɗi haaldude e CRMɓe ko kañuma woni poɗɗo toɗɗe kañum haaldete kamɓe kadi kala nde ɓe cohli haaldude laamu tawa on cuɓaɗo ko kañum tigui wonata poɗɗo haaldude e laamu no pular heewide ni ko ala hoore yahata kono kadi ko waɗi koye sappo ɓuura bonde
ko ɗum waɗi noon maɓe tafoñande hen on moɓe kooli taw ko kañum wonata kaldiɗo kala kone haal yetto laamu ko kañum foti haaldede batu nguuɓine waɗa koto ndulumaji dembe ko ɗon kadi fedde nde tafano ko ɗon woni siége fedde nde fodde 45 wuuro noon ko kañumen ndendi nden fedde nde noon eɓe jetta eɓe jarna dendagal ardiɓe e dendagal tambiɓe fedde nde kala ha tengti e hoorejo mayre biyeteɗo ceerno Hachima Anne mo guijilono kala jiɗɗo noon hebde ko ɓuri ɗo labde noddata ko ɗiɗo numéro uji nodda ceerno Hachim Anne hoorejo fedde nde ko 77 502 42 78 walla nodda ceerno Cheikh Demma numéro makko 77 719 89 47 walla nodda ceerno Amadou Kébé numéro mum ko 77 557 74 06 almudagal kala seeraɓe kala julɓe kala ene bisma nde garata e keewalla gara e peewalla ñande 13 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi to ndulumaji dembe hayo bela mi hinnana bela mi dañi bela ko ɓattake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne safara rafiji kewɗi ɗe jiida cirola kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala dendagal rafiji rewɓe le grand guérisseur ene safra ɗum hano hannirta ni kono noon kadi dendagal rafiji worɓe omo jogini ɗum humpito ha timmi le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene safra wonduɓe keeceje musoje asmo ɗojjo duumiɗo koyɗe guloje e ɓandu ƴakkoru e ɓandu ɓuutoru kala omo safra jomumen ha jito koye mumen le grand guérisseur wi ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji ɓen ɓe arsigaji mumen uddi ha tengtino wonɓe caggal leydi jokkodiri le grand guérisseur docteur Djiby Sow joni yitoɗa hoorema hano hannirta ni le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene andina dendagal kiliɗe makko e oɗo saaha joni mo tawe nder galle makko to Kidira to leegal bitegal plateau caggal antenne Tigo woɗɗani bureau ji Senelec kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon jiɗɗa ko hebde mo to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 so tawi kadi a yeehi to Telegram mayi toon nate ɓosoje e photoje nete goɗɗe dendagal golle paydinde no fewi ɗe kanko le grand guérisseur docteur Djiby Sow waɗata docteur Djiby Sow le grand guérisseur mbadden danɗo faade makko ettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba joya lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono mbino en gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagogal kalfinaɗo ko fate e cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde ñalawma alarba hanki o naya lew ñalawma hanki o naya lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ɓe kewi tigui ɓe kolkisima temedde tati ɓe kolsitima temedde ujunnaji tati e temedde jeeɗiɗo e yimɓe jeegoma ko ɗum woni ko holkisa e nder holkiso he noon hen temedde jeetato e capanɗe hen temedde jeetati e nogas e joyo neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus on paami tigui mboroso ne ƴelliti no fewi e nder leydi he ɓe koleri kadi e nder ɓe cellano ɓe capanɗe nder ɓe
fande cellano be capande joyo neddo kepti celal men pati galleji men yimbe dido non kawri hen la jala leydi Mauritanie ne yara odo saha joni dendangal winditibe dogola covid 19 ko be capande nayi e tati ujunere e temene capande jeenayi e jeedido neddo hen capantati e jeenaya ujunere temetere capande jeetati e goo ko dum woni heptunobe celal men hano hanirtini temedde jeetati e capande jeedido e nayo neddo dum woni ko hawre la jala tuggi ko mboroso naati leydi ni faade odo saha joni ha joni ko leydi Mauritanie kedden sinim ko société nationale industrielle et minière leydi Mauritanie direction société o non be kambe ardibe société o be kolliri tigi woni objectif mabbe woni fandare mabbe e hitande darinde woni 2022 ko yeede kay nawde ciagal leydi yeeya ha kene qime sappo tati piccal joyi woni 13,5 tonnes 1000 tonnes woni 13 piccal joyi million tonnes taw ko minerai de fer ko dum tigi woni fandare mabbe be kolliri no dum non hitande 2022 so dum latima nona ma dum won be record kay wonde kay ko leydi Mauritanie ko sinimo sosa faade odo saha joni tabe meeda yettade on tonnage be kolliri non tonnage sakkit hido record be jogino dum wonno tigi gila 2016 on be mbawino nawde ciagaliri sappo tati piccala no gasi sappo tati piccal 2000 e capande jeedidi ujunere tonna ko dum woni ko be nawno ciagala leydi siftinde on non en 2021 non be jeeyi sappo jidi million tonnes ko dum woni ko be jeeyi 12 millions de tonnes ko dum woni ko be jeeyi e ndara hitande 2022 nde bato sakket non taw ko nawdo ona minire ko nyande capantati e goo lewru décembre ko den tigi o yalti kaggulade mo no adibo faade tigi to leydele Europe ha joni ko leydi Mauritanie kedden fedde hujjikintobe Mohamed Abdel Aziz men no do wonde holejo leydi ndim be mbadi tigi jonde mabbe ko kuccam mabbe be mbadi abbande non faade holejo leydi Mauritanie hono Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani dabbade faade mum non nde woppa hokkata kay Mohamed Ould Abdel Aziz le hebata ko wiete liberté provisoire non o waawa foftiyade galle makko walla caggal leydi dum non ko caggal kay nde wadi opération taw ko opération cathétérisme cardiaque yo woppiti non o fata galle makko o wadi aton convalescence makko dum woni ko be dabbi o fotani o foftoyoto non e wiide kay hono beteɗo Mohammeden Wula Ichidou on ko goto e mawɓe hujjikintoɓe makko Aziz noon holliri safara gadano o holliri noon wonde Aziz safara gadano mo foti hebde e oɗo saaha joni koko wiyete injustice ko woni tigui ko toñangue fawande dow mum nde ittite ha laaɓa ko ɗum woni safara mum gadano e wiide on biteɗo Wula Ichidou o holliri kadi safara ɗiɗaɓa mo hoorejo mo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi woni Mohamed Ould Abdel Aziz sohli oɗo saha joni ko woppitede kay sohli kay safara mum ɗiɗaɓa ɓuuri hatu jinne ko waɗede ko wite évacué faade caggal leydi e mbadi safaruji ha no hannitini o holliri kanko Mohamed Wula Ichidou wonde kay ñande aset ɓennuɗo ɗo nden o yehi no tigui salminoyde Mohamed Ould Abdel Aziz caggal nde waɗi opération muɗum to hôpital cardiaque o holliri noon e oɗo saha joni kadi dossier mo joguiɗo dossier Mohamed Ould Abdel Aziz mo justice o jogui o holliri on dossier ko creux woni tigui haydara ala e muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie tawaɗo kayde fiɗa mboroso covid 19 o heeɓi noddago kewne no fewi morade caggal leydi ardiɓe leyɗele o yiiɗi hebde noon ko noddago hono nando makko sehil makko biteɗo Oumarou Sissoko Embaló on ko hoorejo leydi Guinée Bissau kañum noddimo noon hanki namdade kayno ɓandu ndu waɗi widemo kadi cellal jaam ɗum noon goɗon noddago noon en tengtini tigui cehilagal gongal hakkude leyɗe ɗiɗi e gongal hakkude ɓeɗon hooreɓe ɗiɗo ardiɓe leydi ndi kono noon kadi o heeɓi noddago ummorade e Macky Sall ko hoorejo gendi leydi Sénégal o heeɓi kadi noddago ummorade e Mohamed Bazoum ko hoorejo leydi Niger e noddago hoorejo leydi Tunisie e hewɓe wonɓe noddimo widemo kay yidde semmindemo e salmindemo e namdade no ɓandu ndu waɗi e ñaganademo kadi Allah nde Allah rokkatamo jaam caggal kay nde o fiɗa mboroso covid 19 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musɗo waɗi e sara ne wuro Nema alarba hande o joyi lewru silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi ɗiɗi accident o noon waɗi ko hakkude wuro Nema ngo e wuro witego Binkou ko oto goto mo hinde tutere 4x4 kañum tigui waɗi hallo mbiru yani e leydi hollirama tigui neɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi kadi barmuɓe hen ha joni kabruji men ɗemgal Pulaar sen mimata leydi Mauritanie koto
leydi Sénégal paaɗena Macky Sall hoolejo leydi ɗi wuccundiri ñalawma hanki o e kippo national kippo taw ko kippo national fugu koye fettoɓe fugu kayngel mo leydi wiyeteɓe le barode teranga woni barode leydi Mali woni liyonde Mali o liyonde Sénégal ɗaccon hague wawi huccodirde e mumen e nder huccande noon waɗi haalande makko haalande noon ko yidde semmindeɓe o andinimo andinaɓe noon hitande hikka nde ala ko leydi Sénégal yiɗi so wona kay yoɓe gaddan ɗum guel ɗon kubguel yoɓe gaddan ɗum couperi ndi e nder leydi Sénégal o holliri noon ɓe jiiɗa tan ɓe horoɓe kattan e yaade final yidde makko kay ko nde ɓe gaddata couperi ndi e nder leydi Sénégal siftinde on noon fugu koyngel ngel hitande hikka nde fettati ko to leydi Cameroun kawgel ngel fuɗɗoto ko ñande jeenaya lewru siilo gonɗen ɗu ha ñande jeegoma lewru février daroto ndu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellalade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde ñalawma hande o e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje ɗiɗi e temettati e capanɗe jeenayo e jeetato neɗɗo kolkisa e nder hen noon hen temedde joyyi e nogas tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ɓe kolliri kadi ene qime noon ha 21,68% hen capantati e goho ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o ha ndaɓa hen yimɓe tatto ko ka importé woni ittuɓe ɗum caggal leydi ɓe jiita koto aéroport Blaise Diagne ɓe ñoñaɗo ɗon temedde nayyi e capanɗe jeetato e jeegomo heddiɓeɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴettidir on rafi e nder ɓe cellano ɓe kadi temedere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo kefti cellal mumen hano hannit ni paati galleji men yimɓe joyno tampi sanne ma ballite to banggue fofago neɗɗo goto hawlela jala leydi Sénégal doggol windetiɓe coronavirus eɓe jaara capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi e tato neɗɗo hen capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere e temedde ɗiɗo e yimɓe ɗiɗo keftino cellal mumen hano hannit ni ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayo e yimɓe ɗiɗo ɗum woni doggol ko hawlela jal tuggi ko rafi wonati leydi ndi faade ñalawma hande o kadi leydi Sénégal ene jogui ujunere temedde jeegom e capanɗe joyyi e yimɓe jeetato wonɓe juuɗe safroɓe taw ko tinnaɓe memaɓe mboroso coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gouverneur mo Dakar sifino kayit noon hollirde kay wonde kala ko wiyete taxi moto koko interdit e nder région de Dakar kala ɗum noon woni tigui ko wona miijo noon yimɓe hewɓe dognoɓe moto Jakarta jadani hen kolliri hen metti mumen no fewi ha tengti noon e ɓeɗon tawateɓe to leggal bitegal Zac Mbawo ɓena kolliri jadani hen ñalawma hande o noon ɓe mbaɗi seppo mabɓe molantego Allah ɓe mbawi tigui barde laaɓi joga e nokkuji ha tengti noon e lawol ummade kay lawol faade Zac Mbawo lawol faade Zac Mbawo hay oto goto ɓennata ha tengti noon taw ko sens ummorade Kapeka faade to wiyete brioche doré ɗon on nokku noon hollirama tigui ɓe boloki ɗum ɓe kadi tigui ya gara autoji hollirde mette mabɓe ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal Aïcha Ly ko étudiante mo deuxième année université biteɗo SPM mo Dakar omo yaara duuɓi sappo e jeenayyi ko majjinoɗo melew guila ñande nogas jeetati lewru novembre hittini guila nogas jeetati lewru décembre woni lewru mayno ndu ko majjinoɗo mo ronkuno yitede melew nate makko noon carnoma tigui e nder réseaux sociaux ji ko noon kadi ojoji jinnaɓe makko carnima e nder réseaux sociaux ji e mbadi kaya lakgal e yiilade so tawi kay walla jiyomo walla nanowo gila nden noon ko jiilaw catto ko no fewi jiilaw ka noon yettinoma tigui ha yetti juuɗe laamu ha yetti to police balɗe jeegom noon omo yiile caggal ɗum o feeñi o yita koto leydi Côte d'Ivoire ummi noon ko galle makko ñande talata mbiɗen nogas jeetati lewru décembre 2021 ko nden ummino galle mabɓe mo faya école mabɓe caggal noon waktu nde o foti jippade o arani jinnaɓe makko padi ko juuti jiyanimo ko ɗon tigui ƴetti noddirguel noddimo soni seeɗa caggal ɗum téléphone makko ñifi ɓe noddi haɓe tampi ɓe donki hebdemo guila nden noon koye jiilaw cettaw no fewi ha ñalawma hanki o noon hollirama tigui nden o ƴetti téléphone o noddi jinnaɓe makko yo garammo o mona e nokku ɓen namdimo holto heedi o wi o anda nokku mo woni o ko ɗon jinnaɓe mbawi jokkodirde police ɓe mbawi rokkude police o numéro nodduɗomo ɓoyani ɗum ko ɗon tigui police waɗi géolocalisé numéro ɓe ganditi koto leydi Côte d'Ivoire ko toon woni ɓe mbawi kadi jokkodirde leydi dadiɓe police ji ɓe leydi Côte d'Ivoire haaɓe gandi nokku mo woni kanko suka debbo wona Aïcha Ly noon omo jogui kaw makko goto guurɗo to leydi Côte d'Ivoire ɓe mbawi jokkodirde onne jokkodiri e police haaɓe police wawi yitudemo e oɗo saaha joni o yi
yitama omo tawe galle kaw makko gonɗo to leydi Côte d'Ivoire kono hay oɗo saha joni kanko e hoore makko o ronki andude holno ummori to Dakar ha to leydi Côte d'Ivoire ha joni kabruji men demgal pulara sen wimi to leydi Sénégal ko to leydi Mali paden Goodluck Jonathan ko kanyum gonnoɗo si horejo leydi Nigeria e oɗo saha joni kanyum woni émissaire woni nolaɗo kuulaɗo ko nolaɗo koolaɗo cetala CEDEAO ndera leydi Mali nyalawma hande o kadi o yettima e ndera Bamako lamal ko leydi ndi omo addori ɓatake noon ummorade gardigo CEDEAO faade Goodluck faade e o noon biteɗo colonel Azimi Koita gardiɗo laamu sabbordum ɗum noon ko addi kay ko batu extraordinaire ngo CEDEAO ɗamini wadde ñande jeenaya lewru siilo gonɗen ɗo hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi to Accra lamorgo leydi Ghana on somme noon ko o risque wonande kay leydi mais transition leydi Mali ko o risque kadi wonande catala CEDEAO saabu oɗo saha joni hakkillaji kala ene keedi e on somme holko ɓe ɗamini kay wiide e oɗo poode ndure hakkude Samba Libadaro e Samba Libitaki woni tigui hakkude mabɓe e laamu transition e gardugol colonel Assimi Goïta ɓe koliri noon ko laamu ngu noon hollirama transition ngu caggal jonde assise nationale de refondation gasi ɓe koliri tigui woni yidde mabɓe ko yo transition yoɓe ɓeydene ɗo e duuɓi joyyi tawa kadi koɓe mbaɗi e transition foof limitake saabu kay o ɗina duuɓi joyyi fuɗɗoto koye lewru janvier gonɗen ndu 2022 ɗo noon ha 2026 ko nden tigui ɓe jiiɗi jokkude transition mabɓe koye ngan saga noon en 2026 ɓe kaaloya ko fati e sumgoji ha joni kabaruji men demgal pulara ñande altine ɓennuɗo tati lewru siilo hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi pelɓodiral waɗi hakkude ɓeɗon dadiɓe leydi Mali wondunoɓe e ɓeɗon taw ko mercenaire uji leydi Russe witeɓe Wagner ɓe pelɓodiri noon koye fedde seɓitiɓe witeɓe Katibade Masina e gardugol Amadou Koufa hollirama noon e nder pelɓodiral ngal Russinajo goto taw ko jeeyaɗo Wagner woni mercenaire uji hen barmi hen barmande musnade fewi waɗama évacué to hôpital mo Sévaré kamɓe dadiɓe noon ɓe koliri tigui ɓe jooɓima pittali kamɓe hewɓe e ɓen jeeyaɓe e Katibade Masina woni tigui ɓen terroriste en ha joni kabaruji men demgal pular sen mim to leydi Mali ko to leydi Niger paɗen jihadiste en woni seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mabɓe to hirnangue leydi ndi e to hirnangue leydi ndi ko famdi kala koninkoɓe nayoɓe hinde koninkoɓe joyoɓe hinde garde national mbasi hen pittali men koninkoɓe jeeɗiɗo wadɓe garde national mbawi barmude hen barmande musto no fewi jangu ngu noon ko altine ngu waɗi sara wuro witengo sanama noon ene tawe e nder région mo Tilaberi to hirnangue leydi ndi woɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Mali jihadiste ɓe noon mbaɗiɓe ko jeeje woni embuscade e dow lawol e saha kay tawa ɓe goni kamɓe jihadiste ɓe goni dow capanɗe joyya moto ɗon noon ɓe mbawi wadde jeeje ɓen koninkoɓe wonnoɓe kay e escourtude ɗina ouvrier ji gonɗo gollotoɓe lawol taw ko fewnoɓe lawol goudron hakkude ɓe nokku biteɗo Sanam faade to wiyete Teberam maɓe kala noon hollirama tikki talata hanki o ɓe mbirama to bamule julɓe ɗe ñaame lamorgo leydi ndi ha joni kabaruji men demgala pulara koto leydi Nigéria paɗen fodde temedere sagata biftanoɓe nen ha nder leydi Nigéria mbawi tigui woppitede ha laaɓi tawa kadi koye ballala police ɓe wuuro police witeɓe région ɓe état biteɗo Zamfara kamɓe kala noon ɓe tawa oɗo saha joni ɓe gartirama to wuuro witego Gusam noon tawe tigui ko kañum woni morgo état mo Zamfara ɓe kolliri kadi ɓe kolliri noon wonde kay ɓoyani kadi dadiɓe ɓe mbawino ɗaccidde fodde kenegui men ha nogas go élève taw ko dahanoɓe wonnoɓe e juuɗe seɓɓitiɓe kabaruji men demgal pular koto leydi Cameroun udditena kabaruji men leydi Cameroun noon ɓoyata fuɗɗo fuggu koyngel taw ko kawgel kuɓeri d'Afrique e nder leydi Cameroun ɗum noon hitande hikka nde ko leydi Cameroun fuɗɗoto ko ñande jeenaya lewru janvier gonɗen ɗum ha ñande jeegoma lewru février huuli mawji noon ene jogono ko fati kay yuɓɓinde kawgel ngel hulede oɗo mborosa coronavirus ha tengti noon caggal nde oɗo rafi tawa kadi koye mbadi kesiri witendi omicron feññoto leydi Afrique du Sud cariɗo e oɗo saaha joni nder leydi e nder windere he kala tawa kadi ko mboros jawɗo koyngal no fewi ko ɓoyani ko noon ɓe kolliri kadi ñalawma hande o ɓe kolliri wonde mboros kesso yitama taw ko mboros coronavirus e mbadi kesiri yitama to leydi Cameroun on mboros noon e oɗo saaha joni scientifique
nden fuɗɗi innidemo ko be en 642 ko fuɗɗima feñde to leydi Cameroun be kolletigi o yiita ko to leydi France caggal kay ko sagata gorko goto umminoɗo to leydi Cameroun ene tawa to sud leydi France woni to wargo leydi France kañuma yiita toon wonde oɗon rafi tawama kadi o fuɗɗima rabde fodde sappo e ɗiɗo neɗɗo ko ñande talata ɓennuɗo noon ñande talata hanki ɗon ko ñande hen tigui o yiita hollirama noon kamɓe noon oɗo saaha ko kuli huuli mawɗi joga ko fati e ngel ɗon kawguela kuberi d'Afrique ɗamini guel wadde e nder leydi he ko adi ko rafi oɗon yiite noon kamɓe ardiɓe leydi Cameroun ɓe kolirin tigui kala ñalawma nde match woodi so tawi équipe leydi Cameroun ene joue stade kala nawat tan ko 80% e yimɓe mum wasa ukkude no fewi so tawi noon ko ñalawmaji ɗi leydi Cameroun fettata stade nawat tan ko 60% e capacité mum woni e hattani mum foof noon ko anje ƴiñodiral e ɓittodirde gam kay salade daɓodiral oɗon brosa biteɗo coronavirus musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on